jamhire mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare en garti oɗo ñalawma alhamisa jeegom lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi présentant ɗon journal moɗon e ɗemgal Pulaar toɓɓe men ɓurɗo mawniɗoɗo journal ko toon to Washington noon ma en dutto toon kadi hono kanko campagne makko kanko Donald Trump ene wayno ɓe puɗɗima jokkodirde yimɓe ganduɗa ɗamina ko taw ko candidat ji wonde vice président makko kanko Donald Trump habaruji men ma en jeeya toon to Delaware ɗum noon ko ñawore kanko Hunter Biden ƴeewen kadi hol seedeji garɗi hannde pour settade wonde ko kanko Hunter Biden o hutortono drogue e kadi nde oɗon saha kadi mo joguino fetel walla wonde no soodi fetel ma en dutto toon to habaruji men international toon to France hono kanko président Joe Biden wano foti kadi hohoɓe hewɓe ɗum noon koye manditare wonde toon haare wannode hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe nayyi nden nde dadiɓe janno toon to Normandie pour dandude France e juuɗe nazi en ɗum no Allemagne kamɓe Israël naɓe kadi ɓe bombardi école goto hande Nations Unies gonɗo toon to Gaza yimɓe heɓe maayi hen ƴeewen holko woni sababu ɓe bombardi ɗum e kadi holko Nations Unies haali hen ma en jaa toon to Mauritanie e wadde sa joni hono laamu ngu ene kamɓe partie opposition ɓe goni koye fewnitade woteji ɗi kono ene wayno partie ji lunduɗi enen continue hande wasde weltade kamɓe laamu ngu ko gomuji ɗi mbaɗata ko fate rende woteji ɗi ma en ƴeewa kadi yillade hono kanko gardiɗo conseil constitutionnel Mauritanie toppiti ko fate woteji fotti kadi e hohoɓe jeeyaɓe union européenne ɗum fof ko fate woteji mbaɗoɗi toon ñande nogas jeenayyi lewru juin toon to Sénégal ene wayno ko biyeteɗo Adama Faye ɗum noon ko ene wayno ko keynumo Macky Sall kañum hoore mum oppama hannde an ƴeew holko nanngunomo e kadi holko woni sababu mo oppe oɗo ñalawma kadi ma en ƴeew seppoji ponnoɗe wadde ñande jeeɗiɗi lewru juin ɗum noon ko janggo aljuma ɗum sibabunde haala patuko e kanko général Souleymane Kandé e kadi e nanngugol hono biyeteɗo Ba Diakité ene wayno ko haɗama préfet mo Dakar haadi ɗiɗon seppoji ponnoɗi wadde aljuma janggo jeeɗiɗi lewru juillet toon to Dakar ɗum noon ma en ƴeew holko woni sababu holko woni kamɓe oɗo préfet ɓe cali ɗiɗon seppoji ko ɗum ɗo ɓuuri wonde toɓɓe mawɗe e titruji meɗen journal mo mbeɗan toon hannde e ɗemgal Pulaar ma en gara détailluji muɗum joni joni siftinɗon toon hannde ko alhamis jeegom lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi ma en gartu joni joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon mbiɗen ni hannde ko alhamis hawri ko jeegom lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi toon to États-Unis hono kanko ancien président Donald Trump ene wayno ko campagne makko fuɗɗima wadde jokkodirde e yimɓe ɓe ganduɗa oɗo saji joni enen tuuma ko kañumen koyema ko candidat ji pour wonde vice président makko kanko Donald Trump donc tungnade CBS journal CBS News ene wayno ko candidat ji nayyi en jeeya ɓeɗon fuɗɗiɓe kam andede kañumen koye men jokkodirama hen goto ko représentant jeeyaɗo toon to New York biyeteɗo Elise Stefanik représentant goto jeeyaɗo toon to Florida biyeteɗo Byron Donald kadi neɗɗo goto kañum heeru meeɗi wonde ko toppitiɗo ko fate logement ji e laamu makko ɓennugu kanko Donald Trump on biyeteɗo Ben Carson sénateur goto jeeyaɗo toon to Arkansas biyeteɗo Tom Cotton ɓeɗo nayyi ene wayno ko kañumen koyemen jokkodirama ko jiiɗa e ɗum ɗon donc toon to Florida aussi hono kanko sénateur Marco Rubio ene jeeya kadi ɓen jokkodiraɓe gouverneur mo Caroline du Nord kadi biyeteɗo Doug Burgum on kadi ene wayno jokkodirama toon to Caroline du Sud hono Tim Scott e kañum e sénateur goɗɗo jeeyaɗo toon to Ohio biyeteɗo Jeudi Vance ɓeɗo fof ko yimɓe jokkodiraɓe sibabunde kanko Donald Trump ƴewde hol gonowo candidat en pour wonandemo vice président donc andaka taw holkoɓe jogori holto jokkodiral mabɓe jogori faade kono noon ɓeɗo fof kam dokkama candidat dokkama kayitaji e kadi namdama namde patuɗe holko fate en hebde clémence e surtout wonde vice président makko kanko Donald Trump toon to Delaware en ɗum noon toon to Wilmington en wayno ko kanko Hunter Biden ɓi président Joe Biden hande woni ñalawma makko nayoɓe toon to tribunal ɗum noon ko takkedemo wonde ko hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati e nden taw onon saha mo hutoro drogue
wawi no sodde fetel ɗum noon ko sodde fetel nde ko won kayitaji ɗi o namda e nder kayitaji ɗi en pour ɗaɓɓude sodde fetel enen o haalini hen wi wonde ko hutorta ko drogue no wayno seede hannde ɓurɗo wonde teskitaɗo gaddaɗo toon ko biyeteɗo haali Biden o haali Biden o en wayno ko mawni ko biyeteɗo Bo kañum resno ɗum kono noon nde Bo sanki nde kanko hoore makko wontini sehil oɗon no wayno wattino wondude e muɗum donc ene wayno oɗon haali wi wonde koye nder hitande ujunnaji 217 ɗum noon koye lewru octobre kañum hoore mum ko teskiri ko kañum yiiti wonde omo jogui fetel e kañum hoore mum kadi haali wi wonde oɗon saaha omo hutortono drogue pour ko sibabu nde question ngaji walla namde ɗe kamɓe procureur uji namdimo kono e nder défense ndaari nde hono kanko haali Biden en wayno ko o wawi wonde wiide wonde ko o teskitaki ni henna kude détail hol est ce que o yi wonde Hunter Biden kañum horum ene hutoro drogue o e oɗon saha o wawi haalde kadi wi wonde ko ene wayno ko kanko hoore makko yiti oɗon fetel e nder oto makko kanko Hunter Biden o nangi fetel o werluyi ɗum toon to biti goto ɗum noon ko taw mo huuli ko caggal mumen wayno fetel o yiita e nder kadi défense ko namdotomo question ngaji wi wonde ko kanko hoore makko ene wayno ko kutortonoɗo drogue oɗon saha ɗum noon ene wayno ko kanko hoore makko jaaɓi wiide wonde ko e nder hitande ujunnaji 217 hono kanko Hunter Biden en wayno o wawi walludemo hawo jekkodiri e yeeyoɓe drogue o kanko debbo o kadi wi ɗum ɗo kadi ko hunde bonde nde o siftorta donc no ɗamina hono kamɓe procureur e tugnade kadi koɓe kaali ko janggo aljuma ɓe gasnata kala koɓe joguino comme seedeji ko fati en koɓe takki kanko Hunter Biden o ɗum noon yontere aronde ɗamina ko défense kañum hoore mum ma addu banum debbo kanko Hunter Biden bamakko tokos kañum hoore mum ko miñum président Joe Biden biyeteɗo James Biden banum debbo Hunter Biden o wiyete ko Naomi Biden kañum hoore mum arde ɗum wonde seede ko sibabude kadi semtinde haaluji won gueɗe ɗe ganduɗa haali Biden donc joom suudu mawnum Hunter Biden biyetenoɗo Bo ko haali ko fate wonde ko kañum yiino kanko Hunter Biden o hutoro drogue e kadi yiino ko kañum yitino fetel makko hono kanko kadi James Biden o en wayno ko seedantagal makko kadi ko wallude juruji andude ko fate Hunter Biden haare nde waɗanno pour kañum horum sertude drogue e ɗum noon surtout ne koye nder hitande ujunnaji 217 donc ɗum ɗamina ko kamɓe défense maɓɓe gadduɗi ɗon seedeji ɗum noon ko yontere aronde habaruji men international guiɗoɗen ko toon to France hono kanko président Joe Biden en wayno ko mona toon to wiyete Normandie ɗum noon o fotti toon e hohoɓe hewɓe hohoɓe en jeeya hen hono gardiɗo leydi France Emmanuel Macron en jeeya hen kadi hono kinga Charles mo Grande Bretagne e kanko ko prince William Charles ɓen fof gayri toon donc ene jeeya hen par surprise hono kanko Volodymyr Zelensky kanko hoore makko ari toon tawede ɗiɗo cérémonie noon ko manditare wonande he hitande 1994 armeji américain ji e Angleterre nde ɓe mbawi kadi yentodirde e armeji français ɓe yande toon e yimɓe Allemagne ñaaɓe wonnoɓe toon oɗon saha to Normandie ɗum noon ko dandude France naaɓe e juuɗe Allemagne ñaaɓe surtout Hitler ono saha e oɗon saha wiya won ken wona 150 neɗɗo tako militaire uji neldama toon ɗum noon toon to Normandie donc ñalawma gadano e hiisa kadi seedeji arɓe toon hannde seedeji ɗi doole hen ko yaroɓe on oɗo saha joni tugui 90 e joyi ha temedere hitande won hen ko wawɓe yaade won hen ko sisuji goni mbi wonde ko ñalawma gadano toon en wayno ko ken won ujunnaji 10 neɗɗo mbarama sibabude kamɓe Allemagne ñaaɓe wonnoɓe toon koɓe fewnitinoɓe no fewi ɗamino ɗum noon donc wawi wonde fof hono kadi ko teskita e oɗo ñalawma toon ko oɗo ñalawma wattata hawnaki ñalawma cakkitto doole yimɓe arɓe ɗon ɓe tawnoɓe e oɗon ñalawma taw ko militaire gonno taw koye hitande 1994 hawnaki duuɓi 5 garuji ko hay goto men jogorani heddade par ce que ko ɓuuri hen hewde mabɓe oɗo saha joni fandima duuɓi temedere donc ko ɓuuri hen hewde mabɓe oɗo saha joni mbawa yaarude koye ɗumen koye sisuji jooɗi no poussé donc ne ɗum ɗon en wayno ko hawnaki so tawi manditare wonde arti wontata kadi ko yimɓe wiyeteɓe ɓeɗo tawnoma ɗum ɓe toon ala jogorɗo hawnaki heddade ɓeɗo tawnoɓe hitande 1994 taw tawnoɓe toon mbawi haalde donc ɗum waɗi kanko président Joe Biden e kadi kanko président mo France ɓe mbawi teddinde yimɓe no fewi arnoɓe toon taw ko oɗon saha won hen yaranoɓe duuɓi 15 ha duuɓi 19 taw ko tawnoɓe e haare nde ɗon wonnode e dandude France e juuɗe Hitler
kanko président Zelensky no aussi o taari toon kadi o tawama oɗo ñalawma ɗum ɗo kadi ko symbole mawɗo wonande kanko kamɓe Ukraine sabu au lieu de Russie naɓe ngara ko surtout Vladimir Putin ko kañum hewno arte ɗiɗo ñalawmaji ko kanko Vladimir Zelensky gardiɗo leydi Ukraine ari ɗum noon kadi ko symbole wonande hawnaki haare nde communauté européenne woni walla nde yimɓe OTAN goni oɗo saha joni habde Russie pour sababu nde occupé kamɓe Ukraine ɗum ɗon kadi ne woni ko kanko président Zelensky kadi hawnaki gargol makko toon kadi ko ƴewde tengtinde wonde ko France gueɗe ɗe winani wallaɓe surtout en ko fate neldu toon militaire uji taw militaire uji hebloɓe militaire uji Ukraine naɓe e neldude kadi armaji kewɗi en ɗaminama o yaa usine aji kewɗi gonɗi toon to France taw ko usine aji pewnoji kaɓirɗe caggal muɗum mawo rutto toon to Élysée o fota kadi hono Emmanuel Macron ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko hoore makko nde o ari nde en e discours mo waɗi o kadi yimɓe hewɓe poɓɓonima sibabu nde gargol makko surprise e tawede kadi oɗo ñalawma manditare gokomi wiyata ñalawma Normandie habruji men international e communiqué jaltuɗo toon to radio France international e Al Jazeera hono kamɓe Israël kadi ɓe mbawi bombude jamma hanki ha fay subaka hannde hono école goto gonɗo toon to Gaza école o noon ko école Nations Unies taw ko kañum jeeyi ɗum kene addi ken wona ujunnaji jeegom neɗɗo taw ko yimɓe dogɓe nokkuji bonɗi ngari hen cuuɗi toon e ɗon école e ɗum noon e gullitali Nations Unies ko haali wi wonde ko Israël en andi oɗon nokku ko nokku Nations Unies ko nokku poɗɗo rentede ko nokku mo fotani bombede hayso ɓe bombo toon ɓe ponno ko ƴewde haaldude mumen pour kañumen nden to kono ene wayno ko wawi wonde fof en wiya wonde ko bombo bella toon ɗum noon caggal kadi nde yimɓe journaliste uji gonɗi toon nde vérifie wonde bombo o kadi ko bombo mo États-Unis fewni ɗum ene wayno bombo waɗi ken wona 37 neɗɗo taw koye toon e oɗon nokku gonɗo toon école mo ganduɗa ko Nations Unies jeeyi ɗum Israël naɓe noon ɓe mbi wonde ko ɗeɗo balɗe foof eɓene batti haqqillaji mabɓe e oɗon nokku e ɗum noon ɓe ƴeewa par satellite ɓe gandi wonde ko yimɓe Hamas nana toon ene kutoro oɗon école pour bombude ɓe walla werlade mabɓe kamɓe militaire uji mabɓe gueɗe ɗe ganduɗa en lebte ko ɗum waɗi ɓe bombata toon donc ene wayno ko oɗo saha joni koɓe felaɓe kamɓe Israël holko woni sababu eɓe continue yande nokkuji taw ko nokkuji Nations Unies guila e hôpital uji kadi ko ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa en nanodiral convention ko fate guerre aduna o nanodiri wonde ɗeɗo gueɗe ɗiɗon ko nokkuji ɗi potani memede kono noon kamɓe Israël e nder koɓe kalata ɓe mbi wonde ko foti felede oɗo saha joni ko Hamas par ce que ko Hamas hutorto ɗiɗo nokkuji pour yande mabɓe kamɓe militaire uji Israël naɓe ko wawi wonde fof en wayno ko ɗum ɗo kadi yanti e gueɗe ɗe ganduɗa en kamɓe cour international justice eɓene continue ƴewde so tawi ɗum ɗo kadi ha hande natani e gueɗe biyeteɗe génocide e ko jiita e ɗum ɗon hono kamɓe sehilaɓe ɓe ganduɗa supportuɓe Palestine oɗo saha joni taw États-Unis jeeya hen ene jeeya hen France ene jeeya hen kadi Espagne e Norvège ɓe mbawi ñagade hono Hamas yo jabna proposition jaltinaɗo mum kanko président Joe Biden no haalno oɗon proposition ene wayno ko phase uji tati goni hen phase gadano ko hawnaki ma guerre pour yo darto ken wona jonte jeegom caggal muɗum kamɓe militaire uji kamɓe Israël naɓe ɓe puɗɗo o pidde yimɓe prisonnier ji ɓe nangi toon taw Palestine naɓe ɗum noon ɓe gostodir ɗum kadi e yimɓe ɓe ganduɗa Hamas ne dahi ɗumen guila ñande 7 octobre donc wawi wonde fof en wayno ko Hamas haalino wi yinanodiral ngal koko jaɓat ɗum kono noon ene wayno ko caggal nde Israël kañum hoore mum wulliti wonde nanodiral ngal wona to mum ummi ene wayno ko Hamas kañum hoore mum wino wonde ko wawa arde oɗo négociation taw yiyani hen ko laaɓi habruji men international toon to Mauritanie ene wayno ko goomu biyeteɗo institution de l'opposition démocratique ɗum noon ko pelle walla partiji lundiɗi oɗo saha joni mbaɗi ndeɗon fedde noon wayno woni koye darade joni wiide wonde weltaki no fewi e surtout en ko kanko premier ministre mo Mauritanie goomu mo waɗi goomu o wiyata ɗum ko observatoire pour ko fatede élection ngaji ɗum noon ko goomu deno ko fate woteji en wayno oɗon goomu e tugnade kamɓe ndeɗon fedde kadi koɓe kaali ɓe mbi wonde koye ko guila hitande ujunnaji 2021 kamɓe parti politique ɗi ene wayno kadi ɓe mbawi noon haaldude ministère de l'intérieur pour wiide pour ɗaɓɓude hon oɗo goomu mbaɗe ni yo
yo créé kono ene wayno goomu mum premier ministre mo créé yo hay goto mabɓe ɗiɗo partie ji ene wayno meeɗani noddede pour haalnede goomu no waɗi no o sosama e goomu o kadi eɓe kulli kamɓe partie ji lunduɗi wonde ko oɗo goomu ko yimɓe jeeyaɓe laamu walla ko yimɓe kam ɗaminaɓe kañumen koye men ma jinggan hono ti laamiɗo leydi Mauritanie pour woteji garoji ɗi ko jiida e ɗum ɗon hono kanko gardiɗo conseil constitutionnel mo Mauritanie hono biyeteɗo Diallo Mamadou Bacci kanko hoorema ko wawi fottude ñande alarba ɓen ɗo ɗum noon ko alarba ko hiiɗe e bureau makko toon to Nouakchott o wawi fottude ambassadeur uji hono union européenne wonɓe toon to Mauritanie ɗum ene wayno pottital mabɓe noon ko waɗi ɓe mbaddi batu kamɓe toon kamɓe ɓeɗo délégué ji union européenne e kanko Diallo Mamadou Bacci pour wawde ƴewtade élection ngaji garoji toon to Mauritanie ñande 29 lewru juin holno ɗe jarata e tungnade kadi communiqué jaltude taw kamɓe fof ndendi ɗum ono kamɓe ɗiɗo délégué ji walla ɓeɗo représentant ji union européenne ɓe mbi wonde ko ɓe beltima koɓe kalde hono mawɗo conseil constitutionnel ko e kadi ɓe beltima hen ɓe mbi kadi wonde ko kaɗo haala kadi e yesso secrétaire général conseil constitutionnel biyeteɗo madame Binta Mintel Khalis ko jiita ɗum kadi hono kanko joɗaniɗo Nations Unies toon to Mauritanie kadi joɗaniɗo ko mbiyata Afrique de l'Ouest ono biyeteɗo Leonardo Santos Simao kanko hoore makko wawi no fottude Mohamed gardiɗo leydi Mauritanie hono Mohamed Cheikhul Ghazouani o wawi no fottude kadi e yimɓe parti ji opposition gonɗi toon to Mauritanie ɗum noon e tungnade kadi teskuyaji ɗo waɗi wi wonde ko hande wonko heddi ko liggete ko fate hisnude élection ngaji Mauritanie kono noon kam ɗo ɗi payɗi oɗo sadio ko yi ko ene wayno o weltima e kam Mauritanie pewnisagol ngol waɗi oɗo sadio ko fate ɗiɗo woteji donc e konngol makko kanko Leonardo wi wonde komo welti oɗo sadio kadi woni hooli no fewi leydi ndi fewnitori ɗiɗo woteji paaɗi garoji mois de juin taw woteji ɗiɗi kadi mbawa wonde woteji koolaɗi kadi ko woteji jaaduɗo e jaam o wi ɗum kadi o wi wonde wawi kadi fottude pelle kewɗe kadi taw kañumen gonni an jogui responsabilité ko fate ƴewde ɗiɗo woteji no jarata ɗum kadi wawi fottude kadi ko ɓuuri hewde candidat ji gonɗi toon taw ko toon to Mauritanie e kadi ko mbiyata société civile donc kanko no mbiɗen ni kanko Leonardo joɗini toon to Nations Unies toon to Mauritanie e kanko kadi joɗini ko mbiyata Afrique de l'Ouest habaruji men cekkitirtoɗen ko toon to Sénégal hono kanko biyeteɗo Adama Faye noon ko keynum président Macky Sall e kadi kanko woni ko banum gorko ex première dame hono Mariam Faye ene wayno o pitama e ñalawma hen donc caggal nde enquête aji mbaɗa taw enquête aji ɗi waɗi ɗum ko section mo mbiyata recherche gendarmerie Colobane wonde wi wonde ko ene wayno ko gueɗe ɗe ganduɗa en maggoyaji en tawa omo waɗi ɗum caggal nde frère makko biyeteɗo Ibou Faye kañum hoore mum yooɓi ken wonno temedere e million ngaji 5 CFA ene wayno ko nden hôpital kanko noon ene wayno no mbirni o nanggano ko guila ñande alarba 5 lewru juin o nanggano sibabu nde o ɗiɗo enquête aji ko mbiyata audit baɗɗanoɗe toon donc tawa ko no wiya maggoyaji no goodi ko fate en surtout gueɗe parɗe en e terrain ngaji taw kene tul valeur mum kene tolno e temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e 5 million franc CFA ko wawi wonde fof ene wayno o yalte ñalawma hen bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare ko ɗi habaruji min jogonno hannde e ɗemgal Pulaar sifti noon tan hannde ko alhamis 6 lewru juin hitande ujunnaje 2024 yen mbaali jaam ha janggo kadi on jarama ko musidɗo mon Amadou Touré haaldanoma on jarama